assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti e nde ɗo men windande ngal ɗo alluwal noon ala ko woni e maggal ko a janngani winama mami holle karfeje ɗe ngala e fatiha joni sa waɗi ndani yenne beele yawa seeɗa ay nde ɗo harfere nde ala e nder fatiha ayde nde ɗo harfere ala e nder fatiha ay a famide ay nde ɗo harfere ala e nder fatiha ay wayde nde ɗo harfere ala e nder fatiha ay nde ɗo harfere ne ala e fatiha ay nde ɗo harfere ala e nder fatiha ay nde ɗo harfere ala e nder fatiha hawra jeeɗiɗi ay ɗo goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi joni noon sa yiɗi hokkude inde wootere ɗe keero inde nde mbiyata ko ni faja ay fanani janani waɗani ay faja sun waɗani ay so ay waɗani za ay waɗani kha ay waɗani gasi joni noon mbiyaɗe faja faja shun faja shun saza khazun gasi tongare ɗo faja shun saza khazun ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi ngoni ngala e fatiha ko heddi ko fof noon ene wona nogas e jeeɗi harfere fatiha nan toon mofti ɗe tan jeeɗiɗi jaltinta e nder abajada ma he keddorɗa nogas e goo ɗen fof ene mofti nder fatiha ɗo tongata ɗum foftana hoore ma taw sa wawi ɗo tan a foftima karfeje jeeɗiɗi ko fa toɓɓuɗo jaatungu piccuɗo sintoyɗo piccuɗo honi endu za koyngal hatungu piccuɗo zayyin ɗeɗo jeeɗiɗi ɗe ngala e fatiha ko heddi ko fof e ar karfeje ene mofti e nder fatiha he tan ɓolo ɗum no so nangi tan fatiha e gayni tan andu karfeje nogata jeeɗiɗi ɗe ɗe jannguɗa ɗe so windama a janngani fatiha o andu ko karfeje ma woni ɗiggani ɗum saabi oɗon mbiye hoto jawi karfeje ɗe hoto jawi limto ngo kango wallatma janngude ko janngete ko sa yawi tan andu gandal ma yawnima ala ko minata to ɗe garani masde ɗe
tan ngoodi karfeje ɗe ari ardi ganda masɗe ganda karfeje sa andi karfeje ganda masɗe kaƴe jadata no jaati e mbeelu mbaadi ni ko noon masgal e alkulal mbaadi saɗa janga ko ma masɗe ɗe pawo hen ne wawa yahde kadi ngal ɗo alluwal ƴettol ngal jangitol ngal ha ngal ɗigga on saha noon waɗa ɗon faati o bange hade mon jiiɓoyaade e nder heen nde wonno mbiɗa jiiɓoɗon heen jiiɓi tan ko janngaton ko ɗum ɗiggira on waasa woɗɗaade on taw on tampani on loraaki jangde mon yaawa on sahaa somi ari mi waɗa kadi alluwa gongal hankadi faati o anndama ɗo heedi ko heddi ko ala toon anndama ɗo heedi yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina an noon mo jiɗɗo jokkodirde e jangde men bisimilla ma noddata ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o nga taggi sagere ma a saggani ɗum yiɗa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jaltinon alkule jeeɗi mbimon ɗe bange e mbaɗama bange heddo sen gartoyi ngol laawol kadi ƴetten kafeten ɓola gonɗe faati heɗe e pawe ɗon hankadi a wonta jiiɓade jangde ma inchallah taala yo Allah wallu yo Allah ren